jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen kanko Donald Trump eno en décision mo ƴeftunoma won balɗe tati joni ko fati dartinde kala programme uji balloji miskineɓe ene wayno oɗon programme sibabude caɗele ɗe jii hen programme ɓe mbiɓe kayiti ha hande habruji meɗen toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ministre makko kesso toppiriɗo ko fati défense ene wayno fellici e yamirore makko kanko Donald Trump ettiri kala gardannoɓe kanko général Mark Milley. habruji men international ko toon to Gaza puɗɗoɗen hono kanko Benjamin Netanyahu fotti e neldaɗo gummiɗo toon to États-Unis ƴewde laamu Donald Trump ko fati nanodiral bandungal toon to Gaza kamno dañira toon on yaara yeeso. habruji men international manami toon to Sénégal ene wayno kadi won député kadi goɗɗo jeeyaɗo e Lundu ɗaminaɗo kadi woni immunité mum ma itti toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Moustapha Diop. cakkitoɗen kabaruji meɗen ko toon to dental CEDEAO ɗum noon ene wayno ko kamɓe ɗeɗo leyɗele tati Mali, Burkina Faso ene wonde Niger hakko hannde woni ñalawmaɓe cakkiti jeeyede e CEDEAO. ɗum noon ma ƴeew ruttade ɗiɗo detuji ɗo e quelques minutes ko sifti ɗon tan hannde ko alarba nogas jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré haalta e mon ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habruji gulɗi joni joni garɗi haade men gasnude journal hono avion goto mo American Airline ɗum noon ene wayno ko yannu felɓodire e hélicoptére goto militaire toon to aéroport Ronald Reagan e tumnade kadi habruji gummi toon to FAA ɗum noon ko fedde walla ko gomu laamu topiriɗo ko fati kisal avion ngaji ɓe mbi wonde ko 66 wonno e avion militaire avion civil American Airline o ene wayno felɓodiri koye avion goto walla hélicoptére goto mo armée ɗum noon ene wayno ko kanko avion nde jurtono nde ko nden kanko hélicoptére o ɓe pelɓodiri ɗum noon ene wayno ko tumnade hannde ko rapport aji puɗɗi yaltude koko probléme communication hakkude kamɓe wonɓe air control ɓe e kamɓe kadi wonnoɓe avion ngaji ɓe e hélicoptére ɗum noon e tumnade audioji jaltuɗi oɗo saha joni ene wayno ko 66 ɓe fof hay goto hen yaltinaka taw ne wuuri ɗum noon ene wayno ko kanko gardiɗo American Airlines CEO muɗum o wi wonde ko oɗo saha joni omon ummo toon to Texas on fayi to Washington DC e kadi kanko hoore makko mo fottu toon yimɓe gomu makko to piriɓe ko mbiyata go team pour wawde ƴewde kadi hol gueɗe ɗe mbawi wallude ɗum noon ne wayno ko kanko maire mo Washington DC noon hono biyeteɗo Brown e gouverneur mo Virginia Youngkins e kanko Kansas gouverneur Kelly e neɗɗo kadi toppiri ko fati NTBS puɗɗimo noddude messu yettinde duwowuji pour yimɓe sankiɓe hen ɓe donc oɗo saha joni ene wayno no mbiru ni ala ɓeɗo 66 ala hen jaltinaɗo taw no wiiri donc ko habaruji gulɗi jaltuɗi joni joni haade men gasnude journal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon ko addi men nadde habruji fédéral habruji local tumnade kadi e télévision local news ɗum noon local 12 ɗum noon ko télévision gonɗo ɗo e Cincinnati ene wayno ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe immigration ɓe puɗɗima déjà yande ɗon toon to Tri-County ɗum noon e tumnade koɓe kaali ɓe mbi ko ñande talata ɓenɗum ɗo e noon kamɓe yimɓe AIS ɓe mbawi arde toon to Cincinnati ɗum noon ko nadde galleji won hen nanggude won yimɓe won tumnade kanko e goto e yimɓe avocat ji immigration gonɗo ɗo e Cincinnati o wi wonde koye jamma talata o ene téléphone makko waali ko sonde ɗum noon ko taw kadi yimɓe ene wayno yimɓe ne noddannomo pour wiide wonde ko won client makko goto nanggaɗo jamma altini ko adi ɗum ɗon ɗum noon ko wawi wonde fof e wiide makko kadi ene wayno ko kamɓe ɗiɗon agent ji ɓe gari toon ene mbawi no andude oɗon to woni eɓe nangui ɗumen donc ene wayno ko kanko goto e ɗiɗo avocat ji goɗɗi kadi biyeteɗo Nazlia Mamdova ene wayno kanko waɗa makko wi kadi wonde ko woni nanggaɓe kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe e kilene makko o ɗum noon ene wayno komo jogui yakare sibabude ɓeɗon ngala gueɗe bonɗe ɗe mbaɗi kono noon en firtani haydara firtani wonde so tawi
kam immigration ɓe nangi ɓeɗon yimɓe ɓe goƴa ɓeɗon mbaɗi boni walla mbaɗani ko boni tawde ngala kayitaji mbaɗoji ɗumen ɗo e leydi he ko hunde nde ganduɗa hen ala garanti ko wawi wonde fof wi e wiide mabɓe kamɓe avocat ji e woto neɗɗo ɗamin tan ko par ce que ne jogui kayitaji wiyete work permit walla ne woni jogui won ɗum ɗoji won so potte muɗum ɓe nanggata ɗum heddoto noon so tawi normalement aɗa jogui work permit kamɓe koɓe ƴewata ko yimɓe ɓe ganduɗa ñaworu men koko waɗano walla ko yimɓe ɓe ganduɗa yamiraɓe yo jartu leydi ndi walla ko yimɓe ɓe ganduɗa eɓe jogui hen kayitaji mabɓe ko yimɓe wadɓe ko boni ko ɓen ɓe jilto ɗum noon firtani wonde ko haw nafi soɓe potte yimɓe wadɓe haysinde ko hesɓe naatɓe leydi haysinde ko yimɓe joguiɓe kayitaji tan ɓe mbasata koɓe mbaɗi feere foof haaɓe nangga ɓeɗon hande kadi habaruji local hono toon to Indiana goto yimɓe ɓe ganduɗa oppunoɓe taw ko kanko Donald Trump oppuno ɗum noon ko yimɓe takkunoɓe jani toon to congrès ñande 6 lewru janvier hitande 2020 biyeteɗo Matthew Huttle jaarojo duuɓi 42 ɓe mbi ko wonde ko ñande dimanche ɓennuɗo kanko hoore makko ene wayno ko ñalawma dimanche ɓennuɗo kanko hoore makko caggal nde waddi e shérif ƴewnoɗo dartindemo ɗum noon koye trafic wonno ene wayno ko shérif o finalement fellimo wari kanko oɗon nokku ko yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump o yaafinoɓe ɗumen wi wonde ko supporteur uji makko nangganoɗi taw nanguira ko no nanguirani wona gonga ɗum noon o wi ko Biden nangui ɗumen ɗum noon ko ɗum o yaafi ɗumen oɗo ene wayno ko kañum e bawmum ko yimɓe yinoɓe toon to congrès to kañumen koye mumen naati ene jeeno kañumen koye mumen takkaɓe ni yonde kono pi policier ji ko wawi wonde fof kanko Matthew ene wayno ko ñande dimanche ɓennuɗo hakkude 4h 5h ko nden o fotte shérif ko nden kadi kam shérif fellimo tunnade rapport gummiɗo toon to police mo Indiana ɓe mbi wonde ko enen wayni ko kanko hoore makko oɗon sawa nde fellande nde mo joguino fete toon to Washington tunnade habaruji gummiɗi toon to Maison Blanche e tunnade kadi konngol gummiriɗo toon to presse communication mabɓe mbi wonde ko décision moɓe ƴeftuno ñande talata ɓennuɗo pour wiide kala balle fédéral ɗe ganduɗa en yimɓe hewɓe ne keɓanno ɗum noon ko guila ko fati sodde leɗɗe ha e safrade ha e wallude ɗumen ko fati luwoyeji ɗi kanko Donald Trump wino o dartini ɗum noon wayno ko oɗon décision kamɓe ɓe duttima caggal oɗon décision noon nde ɓe mbaɗi ɗum nde ne wayno ko juge uji mawɗi goɗɗi taw ko juge uji fédéral kañumen koyemen bloquino ɗum ɗon mbi wonde ɗum ɗo ko wona ligguey makko kanko Donald Trump kala balle ɗe ganduɗa en ne jaaha ene wallude miskineɓe surtout ko wiyete Medicaid en Medicare walla wallude yimɓe ko fate ñamde ɗum noon ko mbiyata welfare en gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo ko hunde de décision dartinde ɗum ko congrès tan waɗata ɗum wona kanko Donald Trump caggal ɗum kadi nde hunde nde waɗi jibru mawdu e Amérique surtout won yimɓe hewɓe nayaɓe wonɓe ɗo henna koye hen depandi ɗum ɗo kadi dartinde ɗum ɗon wona yimɓe ɓe wiyata wona supporteur uji makko tan tampata hen ko yimɓe actuellement supporteur uji makko tampata hen e andudemo kadi wonde ndeɗo haare kadi o wawa gagnade ɗum saabu ko hunde ko constitution mo États-Unis yamiri ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa congrès dottata ɗum waɗi ɓe duttiti décision ngaji mabɓe hannde kono noon tugnade hannde konngol kanko toppiri communication toon to Maison Blanche kanko biyeteɗo Levitt o wi wonde ko hannde ne wayno ko haysinde oɗo décision mo ganduɗa kanko Donald Trump laamu makko ƴefti pour agenda pour ustude dépense uji baɗeteɗi hen ene wayno ko hannde firti koɓe continueɓe ƴewtade hol gueɗe ɗe ganduɗa henne ene mbawi dartinede pour ustude dépense uji baɗeteɗi taw ko gouvernement fédéral waɗata ɗum hande kanko Donald Trump e nder kadi lettere bindaɗo ne wayno ko bindaɗo hanki ne wayno ko kanko Donald Trump kadi ne wayno windino yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral kene wona million ngaji ɗiɗi neɗɗo ɓeɗon yimɓe noon e wiide mabɓe wonde ko ɓeɗo yimɓe omo rokki ɗumen soit démission guila ko adi ñande 6 lewru février so démission ni goto fof ma rokku ɗumen ko wiyeten jubdi kene wona lebbi 6 soit so tawi démission nani ha ñande 6 lewru février kanko hoore mako seeg ɗumen ɗum noon ko tugnade kadi hande avocat ji ɓeɗon yimɓe gouvernement fédéral ko kaali ɓeɗon yimɓe fof ma tolnoy kene wona million ngaji 3 neɗɗo ɓeɗon yimɓe noon ko yimɓe liggotoɓe guila ko fate kisa leydi ɗum noon ko fate ko weyata leydi ndi ko fate ko safrote leydi ndi ko fate gueɗe mbaɗe noon ɓeɗo fof ko yimɓe liggotoɓe e gouvernement fédéral e rôle uji ɗi ganduɗa ina taw ene kewi ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗo fof ko peeje kanko Elon Musk ɗo waɗata pour wiide wonde ko omo usta yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe gouvernement fédéral
mbele ene wawa addande leydi kalis ko way wonde fof ene wayno ko oɗo ñalawma hannde guila kamɓe démocrate en puɗɗima wiide wonde ɗum ɗo ko hunde ɓurti no fewi ay kadi ene wayno oɗo saha joni o kamɓe avocat ji yimɓe ɓe ngannduɗa liggotoɓe gouvernement fédéral ɓe fof ne wayno mbiɗu men wonde ko hay goto men oto jappe woppude ligguey muɗum sibabude kanko Donald Trump pour wiide wonde mo walla ɗumen o yoɓa ɗumen jobdeli won donc ɗum ɗo kadi ko hunde hessere yaltude hannde wonnande kanko Donald Trump. Habaruji men États-Unis cekkitorɗen ko toon to New Jersey hono kanko ancien sénateur biyeteɗo Bob Menendez en wayno o ñaawama hannde o yamirama yo sogue duuɓi 11 ɗum noon ko sibabude gueɗɗe ɗe ngannduɗa kanko hoore makko mo takkande sibtino Bob Menendez ene wayno ñawore makko wanno ko guila mois de juillet ɗum noon ene wayno ko ndeɗon ñawore o jogui toñanggueji 16 ɓe pewe makko ɗum noon surtout ɗiɗon toñanggueji ko jabde kanko hoore makko nde woni ko woni sénateur jabde gueɗe ɗe ngannduɗa jeenaji ndiɗon jeenari en jeeya hen baruji kanŋe en jeeya hen kalis cash en jeeya hen autoji Mercedes Benz ɗum ɗo fof pour wallude gouvernement ji caggal leydi donc ene wayno procureur ji namdiɗo ko kanko hoore makko yo sokke duuɓi 15 kono noon ene wayno kono avocat ji makko hono kanko Menendez ene wayno finalement ɓe mbi wonde ko ɓe ñaagui wonde ko coggol ngol yo usti ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bob Menendez ko démocrate ko takka ko jiida tan e kasso omo fawa mawo yo million kena bo million ngaji $2 ɗum noon ko sibabude gueɗe ɗe ganduɗa o takkade ene wayno ko takka ko kadi ene wayno ko Égypte najo goto kañum hoore mum ko business ko homme d'affaires ko kañum hoore mum ene wayno wadde makko ɗiɗo arrangement ji pour kanko Bob Menendez mo walla gouvernement Égypte ko fate dañde contrat pour wallude leydi Égypte hono kanko égyptien o noon biyeteɗo Wael Hana kanko hoore makko o yamirama kanko ne yo sokki duuɓi 8 e kadi yo fawi kene wona million e feccere pour o yoɓa ɗum hande habaruji men to États-Unis e ko tugnade kadi en wayno ko décision ngaji kanko Donald Trump o yamiri ɗum noon ko ministre makko toppiti ko fate défense biyeteɗo Peter Hegseth confirma ɗo toon ma won balɗe 3 joni e signini wi wonde ko sibabude kanko ancien général Mark Milley sibabude wonde kanko hoore makko o sontinoma Donald Trump e kadi won gueɗe kewɗe waɗi ɗum noon ko salade ordre uji Donald Trump ɗum noon ne wayno ko kanko Peter Hegseth oɗo saha joni o wi wonde ko kala détail Mark Milley jogino ɗum noon ko rende ɗum saabu kañum hoore mum jogino menace uji yimɓe Iran en mbino enen jiiɗi ha hande warde ɗum sibabude kañum hoore mum nde wonno ministre défense e temps Donald Trump de kanko Milley o ko kanko addunoɓe peeje warde général Souleymane mo Iran najo baranoɗo toon to Irak donc non seulement ustude grade muɗum mais kadi ittude kala rennanoɓe ɗum ɗon tugnade hande koɓe kaali mi wi wonde ko kanko Mark Milley ene wayno mo dañi laabi keeɗi taw ko yimɓe ɓe jeeyaɓe jokkodirɓe Iran ene jiiɗi wardemo ko wawi wonde fof tugnade hande Peter Hegseth en koɓe pewji ko ɗum noon ɓe mbi wonde haysinde ko ancien président Joe Biden haysinde yaafinoma oɗo en Milley jaafugol ko mbiyata préemptive ɗum noon firti wonde ko ala fof crime fédéral walla crime bawɗo wonde fof mo takkete pour o ñawire ɗum ɗon kono maɓe ƴeewa wadde kam au moins ittude lebtude mo won lebto won ɗum noon ko heftude kala ko rennanom e ittude kadi wiide kadi procureur yo yaa ƴeewto affaire uji makko pour ƴeewto henne wonde kanko hoore makko est ce que on wawi grade uji makko général ɗi grade uji ɗi ne mbawi ustede pour ko fate henna ɗum ɗo fof ko toon jaam ko wawi wonde fof hono kanko Mark Milley o wi ko ɗum ɗo ko hunde nde o jabata hedde gurdam makko ko wona hono Donald Trump en tampintaw kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international giɗɗoɗen ko toon to Gaza ɗum noon ko toon to Israel hono kanko ɗum noon e woni ko neɗɗo mo Donald Trump neddi toon to Israel Witkoff no wawi joddade hano Benjamin Netanyahu e ɗum noon ko jonde mabɓe waɗi ko toon to Jérusalem donc e nder jonde mabɓe kanko Steve Witkoff o haali o wi wonde ko ene wayno ko laamu Donald Trump anni muɗum walla yidde muɗum ko kala gueɗe ɗe ganduɗa nandirnoɗe pour no jaam dañira toon to Gaza e nder kadi ko haala wiya wonde ko non seulement o haalde Benjamin Netanyahu ko fate yimɓe ɓe ganduɗa nangganoɓe banggueji ɗiɗi fof holno gartira kono noon kadi ɓe kaali hono kanko décision mo wonɗa walla miijo mum kanko Donald Trump ko continue mo haala wiide wonde ko kala yimɓe umminoɓe Gaza payi Égypte walla payi Jordanie tako Palestinaɓe dongnoɓe e sibabude haareji ɓen potani artude Gaza ene wayno donc Gaza comme oɗo saha joni koko muñi Israël ko kañum foti ƴewde plan holno matiri ɗum
taw kadi yimɓe kala yaltunoɓe Gaza ko potani artude han kadi Gaza pour heddade ko Égypte. ɗum ɗon noon ko haalluji ɗi ngannduɗaa d' abord kanko Donald Trump taw haalli ɗum ɗo ene wayno ko yimɓe heewɓe leyɗele arabeɓe e surtout kadi palestinaɓe ina continue hannde o opposade e makko. donc wawi wonde fof noon kanko Steve Witkoff jillu makko toon kadi ene wayno kadi ko maw ƴeew kadi hono kamɓe yimɓe surtout ene juif naɓe wonɓe toon ko mbiyata right wing en anni mo jogui wiide wonde ko so tawi nanodiral ngal ɓenni balɗe 40 ko phase gadano nanodiral ngal so tawi guerre ɓamtani kañumen koyemen ko yaltoɓe gouvernement kanko Benjamin Netanyahu ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko menace wonandemo kanko Benjamin Netanyahu il faut ko continue harande e wiide mabɓe ɓeɗon ene wayno ko Hamas mo ñakata donc il faut ɓe continue ko wawi wonde fof ene États-Unis e miijo mo wi wonde ko alay saago harande darto ha laaɓa. Égypte e Jordanie ene wayno kañum koyemen mbi wonde beltaki e haalluji Donald Trump haalaɗi e pour mabɓe mbi wonde palestinaɓe jeeya ko Gaza ko toon poti goppede gona e ɗum noon e wayno ko wiidemo kanko Donald Trump wonde ko sibabune palestinaɓe doggino Gaza paye Égypte walla paye banggueji goɗɗi mbawa artude leydi men taw jaam dañama wona hunde haala moƴƴo. donc ko wawi wonde fof ene wayno ko Hamas ene ɗaminno wonde koma oppu hande ken won Israël naɓe jeetoto eyyi ɗum noon ene wayno kadi ne jeeya hen kadi neɗɗo goto jeeyaɗo toon Thaïlande ɓeɗo fof ko hande ponno oppede e habaruji cakkitiɗi ummade toon to Tel Aviv ene wayno ko ɓeɗo yimɓe gandaka taw so goppama walla goppaka ɗum noon tugnade hande télévision mo Tel Aviv ko haali. habaruji men international toon to Sénégal ene wayno kadi ene wayno ko kamɓe gouvernement mo kanko laamu kesu gongu toon Bassirou Diomaye Faye kadi ko taw Ousmane Sonko ardi ɗum tugnade ko winda e Sénégal ɓe kuccitani ko heɓtude lefol mbiyata immunité kono kanko Moustapha Diop noon ko député opposition kadi kañum hoore woni maire Louga ɗum noon ene wayno ko procédure pour ittude goɗɗo lefol ene wayno oɗo saha joni woni koye lawol muɗum tugnade kadi e journal ko haali hono kanko tugnade hande Sénégal ko haali hono kanko El Hadji Malick Ndiaye gardiɗo assemblée nationale o noddi henne jeeyaɓe bureau assemblée nationale o janggo alhamis à 11h yoɓe ndentu toon ɗum noon hawnaki ko pour haalde ko fati immunité makko kanko Moustapha Diop tugnade koɓe kaali ɓe mbi ko kanko Moustapha Diop ene wayno ko won enquête baɗaɗo enen kadi won détournement kalis 7 millions francs CFA ɗum noon kadi ene wayno ko oɗon détournement kanko hoore makko o inde makko no haala hen haalti ɗum ɗon ko inspectrice trésor biyeteɗo Tabaski Ngom donc hande tugnade kadi e Sénégal hono kanko Tabaski Ngom gonɗo inspectrice trésor e kanko kadi biyete Mor Gueye ene wayno ɓeɗo fof ene wona oɗo saha joni gonni ko toon to dépôt ɗum noon ko arde wonde seedeji hono juge d' instruction noon biyeteɗo noon Mamadou Ba kañum hoore mum ene wayno caggal nde kañum hoore mum wawi rokkude ken woni 90 millions francs CFA ene wayno oɗo saha joni woni koye contrôle judiciaire ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde haalaten ɗon ɗo dumunaji ɓenɗi ɗi fof hono kamɓe yimɓe laamu ngu surtout hen assemblée mabɓe national tawde kamɓe ɓuuri wonde keewal min goni koye ƴeewde peeje fof beele assemblée national o ene heddo toon hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe laamu ngu hono surtout yimɓe jeeyaɓe groupe Pastef. habaruji men toon to Afrique hono kamɓe groupe jeeyaɗo biyeteɗo AES ɗum noon Mali Niger e Burkina Faso ene wayno ko hande woni ñalawma ɓe cakkiti jeeyede CEDEAO ɗum noon kadi ko ɗum woni koɓe nanodiranno ko hakkude mabɓe kamɓe CEDEAO e kamɓe ɓeɗo tato ɗum noon e tugnade ɗiɗon haalluji hono kanko biyeteɗo Nathalie Yam nan ko Cameroun najo kadi ko Suisse najo kadi ko neɗɗo active no fewi e surtout yenna habde ko fati kala procolonialisme ɗum noon habde surtout ko fati jimadi ndi France jogui toon to Afrique ndi wiyama omo kanko hoore makko omo ama e nder page makko X ɗum ɗo fof ene wayno ko wiide makko tawde ɗeɗo leyɗele tati jalti e CEDEAO rewi hen ko kanƴi leyɗele ɗe fof mbaɗen jaltu kadi e jimadi CFA emin jaltu kadi cour pénal international e kadi ko kala ko woni accord de Paris ɗum ko fati changement climatique kanko oɗo debbo noon Nathalie ene wayno ko kanko hoore makko ko neɗɗo pro russe e kanko hoore makko meeɗi takkede ni wiyede wonde ko kanko hoore makko mo jogodi ene wayno komo leldo e neɗɗo goto cosnoɗo groupe Wagner en mayiɗo accident d' avion kanko hoore makko meeɗi kadi yalti ene wayno kadi kanko hoore makko meeɗi yaltinede toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko Alassane Ouattara yaltinimo e sibabunde won gueɗe ɗe o haalanno toon wi wonde ɗum ɗo ko contre
ko contre kisal leydi muɗum ɗum noon woni o renvoya o refula o fatira Suisse ko wawi wonde fof noon kamɓe Niger Mali e wonde Burkina Faso en wayno ɓe mbi wonde ko décision maɓɓe hankkadi pour yaltude CEDEAO ko ɗo haaɗi hay sinno CEDEAO rokkiɓe lebbi jeegom ɓe mbi hankkadi ala koɓe cohli pour ruttade fati CEDEAO eyi wiide maɓɓe noon ma jokkodiral gonnogal ɗon hakkude leydi ɗeɗo leyɗele tati e leyɗele goɗɗe jeeyaɗe CEDEAO ko fati jokkodiral ko fati frontiére uji jokkodiral ko fati gostodiral ko fati jaw ngaalu ay jokkodiral ko fati ne gueɗe ɗe ganduɗa hakkude douanier ɗum ɗo foof ma continue ɗum noon kono noon ene wayno ko kamɓe ɓeeɗo no e wiide maɓɓe hankkadi ɓe gartata CEDEAO bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde hewɗo ñalawma alarba nogas jeenayi lewru janvier hitande ujunnaji 2025 yen mbaala jaam ha janggo kadi on jarama